bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama mo woni e mon foof inde hayɓe yettode son jiide darde oɗon gandi ko darde heeride ko darde haltetede e kala jammaji kono kadi e kala ñalawmaji holiyo jamma e holiyo ñalawma o jamma ko jamma dande leñol o jamma ko jamma El Hadj Baba Baydy Mal tawi ko duuɓi 37 ngam gurdam oɗo orchestre makko dande leñol mbiɗa sikki so wiyama dande leñol wiyama Grand Théâtre so wiyama dande leñol wiyama Dakar so wiyama dande leñol wiyama Sénégal so wiyama dande leñol wiyama Afrique wiyama ko heddi ko e aduna o foof e kuuɓal oɗo galle fulɓe ne gowti ɗum oɗo galle Sénégal naaɓe Afrique naaɓe kala ne gandi ɗum woni Grand Théâtre ko ɗo hande mawninte duuɓi 37 ɗi orchestre dande leñol mbo ardi El Hadj Baba Baydy Mal so tawi oɗon jiiɗi darde ko yooɗi oɗon jiiɗi famde holno yaari ɗeɗo gueɗe ndewe e caméra Pindi TV gandon ko kewi nder oɗo galle paamon gandon El Hadj Baba Baydy Mal liggima ɗi duuɓi 37 ɗum ɗon ko ɗum fet ene foti mawninede ko noon bandiraɓe mbiɗa sikki on puɗɗima famde gonɗen ko nder nderi oɗo Grand Théâtre noon so haalama mbiɗa sikki fulɓe ɓe e dendagal Sénégal naaɓe Afrique e ko heddewi nder nde foof ne andi oɗo sal kadi ko addi ɗo yimɓe ko mbiɗa sikki moni foof ne andi ɗum noon en jettima ha nder ɗo mbiɗa sikki kadi en toɓɓi fiyande nde en gofani saabu kawruɗen ko Ibrahima Dieye noon ummi ko ha toon to Walalde eɗen gandi hakkude makko El Hadj Baba Baydy Mal joom oɗo jamma joom oɗo 37e ko wiyete anniversaire dande leñol en dokkamo konngol o salmodira e rendo ngo o haala yiyande makko e oɗo jamma hande ɗum noon seydi Dieye assalamu aleykum eyi maaleykum salam ko adi foof ko weltare tan e oɗo jamma hande e hawrude ɗo e bandiraɓeɓe ko adi foof jamma arti bandum jamma kadi tawti bandum ko weltanade bandiraɓeɓe e weltanade omo gandanɗa hoorema Baba Aissata Samb Boubou Yacine jaalal leñol eɗen duwanoma gurdam juɗɗam e balɗe kewɗe dande leñol foof no fotiri ɗum noon ko aadi bile aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi yerimayam firtaraadi yerimaye Baba Aissata Samb Boubou Yacine ko gorko duwayra wuro samandere jaguru banna ko gila ngawle ngara ko ngawdente ɓuuɗe dental mamaji ɗon ha duwere wuro samandere jaguru banna so fivir waɗi yo duwere wuro samandere jaguru banna laaɗe kawri ɗon ɗon omo dillini jamanu on woni Baba Aissata Samb Boubou Yacine ko kanko yerina tanum Demba Dieye tan jeeri musi amme Demba Dieye mi naari jalimon goydirago Dakar e lobbuɗi yurmede nde garnome galle Baba Aissata Samb Boubou Yacine o wi kam bisimilla maɗa ɗon mbimami mbaramilla maɗa o wi kam tanum Demba Dieye ko jiddane waɗe ko gañƴane woppe bisimilla ma e Grand Théâtre kono noon mi meeɗa nadde ɗo ene ɗo somi naati ɗo e ko Baba Aissata Samb Boubou Yacine waɗi noon ngande teddugal ne waale jalimo goydirago somi ori balle Walalde ko mbeɗa jogui ko mbeɗa haala hakkude me Pindi TV ɗo ko aadi biladi salade aadi ɓuuri firtude aadi jalde jeeɓe telam nani jalde jeeɓe Baba Aissata Samb Boubou Yacine gorko ma duwere wuro samandere jaguru banna won wonno jaltaɓe balle Walalde salloɓe sampirana gorka Ali Bare ko caskinake falo jemayo ɗo yimi ɗo ko tanum Demba Dieye tan jeeri musi amme Demba Dieye dafa jël xam-xam bi di ko jëfee te yàqu ko mais aussi mu xam développement mi ngi commencé si nga defar sa dëkk képp kuy xaritam rek boo ñëwee fi mu dëkk da nga kontaan di nga xam ne kii jaaroon na xam lépp loo xam ne rek baax na ci dëkk muy courant bi muy ndox mi muy école bi muy daara bi muy jumaa ji muy leneen ak leneen loo xam développement yëpp gën a soo ni nga ko gisee nag nii rek la mel fu mu dem day ànd ak ay mbokkam ak ay rakkam ay xaritam ñii ñëpp ay mbokkam lañu waaw ñii ñëpp macha allah ay mbokkam lañu ak ay ñeeñoo kon nag kii man su yàlla defee muy sama xarit
moom daf ma sigil ndax di nga woy nit woy bi ñu dem naan kan la woy diw la woy ah kii de jarul mu koy waaye kii nag ku ñëw dana d'accord kon nag kii moom jaru na Baaba Maal woy man la sigil du man maa ko defar yàlla moo ko defaral boppam mu jëlee ko ci ay waajuram nag rafetal ko nag sellal ko boole wu ko dara caaxaan donc di fa organiser ay gàmmu sëriñ su mag yëpp di ko fa fekk waaw ni mu mel ci jàppale ku mel ni Baaba Maal noonu la mel ci jàppale diine bi wala sax lu ko raw mais li gën a neex nag moom morceau boobu lekki danañ ko joué tey incha allah mën nañu def répertoire te du ñu lekki waaw ay chers téléspectateurs gis ngeen waa ñu xool camion bi teraanga yi nga xool maanaam waa mun nga ubbi nañ dem nga ubbi bambaado bi ay bandiraɗo debbo inde yettode eto gummiɗa e holko adduma ɗo e Grand Théâtre eyyi machallah min mbiyetemi ko Accatal gummimi ko Pikine ko dilli fof ko dillin ɗum ɓuuri dole hande addi min ɗo ko soirée Baaba Maal 37 ans de Dane Leñol machallah bandiraɓe fof no foti arde pulago hande noddi so pulago noddi noon bandiraɓe fof no foti arde yimɓe fof no foti arde machallah saabu Baaba Maal waɗi ko ganduɗa henna so noddi yimɓeɓe noto machallah e ko joguiɗa ko holɗo min mbiyetemi ko Bassirou Maal gummimi ko Podor garmi hande pour jour Baaba Maal o par ce que mbeɗa weltima hen par ce que o jour ko jour mawɗo par ce que Podor naaɓe sukaɓe foof gaari Baaba Maal tottiji bisuji association ji gaari yimɓe foof gaari ɗum ko tengade o wiyete donc ko tengade minen rokki ɗum Baaba Maal joni ko cadeau makko pour gaari ɗum dow pour tottuma donc ñogi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp ñoo ngi jógee ba Podor man nag Bassirou Maal laa tudd parce que tey jii suñu bésu grand la suñu bés ki nga xam ne donc monument la donc mënul xewle te ñun waa Podor mënuñu ñëw donc ñëw nañu ak délégation bu mag vraiment kontaan nañu lool ñu ñaan nag yàlla na nekk ay anniversaire yi bëri yéen tamit merci beaucoup. kadi fof mi salmini on kadi min weltanimama kadi ɗum ɗo addi min ɗo tan ko Dane Leñol sabamdu fitanu Baaba Maal ne kawi galle min jeeya presque yimɓe Baaba Maal min jeeya no min gari mawninde jammo noon jarama Amadou Moussa Allah jarama mi weltanimama no fewi kadi mi weltima kadi yiidema ɗo hen e Grand Théâtre kadi ɗum bettanima kadi quoi en kawri o hikka e ɗum ɗo advice quoi donc addi kam ɗo ko adduma ɗo ko El Hadj Baaba Maal addi kam ɗo ko notade anniversaire El Hadj Baaba Maal mboɗo sikki El Hadj Baaba Maal so noddi enen foof eɗen poti notade Fuutankoɓe foof poti notade ɗum donc ɗum addi kam ɗo en tant que Fuutanke en tant que aussi grand fan de El Hadj Baaba Maal donc ɗum paɗɗa hannde oɗo soirée ko musique traditionnelle walla ko musique moderne eyyi sa wi El Hadj Baaba Maal kam ko foof ko musique traditionnelle ko musique moderne ko acoustique ko foof donc min hannde ɓurmi fadde El Hadj Baaba Maal ko acoustique o donc acoustique o souvent aɓe mbiya o heewani waɗ ɗum no feewi o heewi waɗ tan ko musique moderne donc eɗen paadi hannde Baaba Maal yo waɗ acoustique ha weela bandiraɓe belto vraiment yimɓe fof mbawa weltade hen quoi donc mboɗo sikki yimɓe fof ko ɗum paadi acoustique o vraiment yimɓe ɓuuri fadde ka kono kadi vraiment musique moderne o saaha yimɓe dilla seeɗa gama seeɗa mboɗo andi en mbayi yiide yeeru guisane ama inchallah men mbawa amde seeɗa no hannirta ni mi ko Cité Suprême mbiyetemi ko Adji Gadio la lumière la lion de Fouta lengo subalɓe jeema e la diva ummini min noon ko gorko cubbal o gaari mayota num jaltaɓe woni El Hadj Baba Beydi Maal ganduɗa so noddima fulɓe ɓe noto won noon ko darorgal leñol e nder fulɓe ko ɗum tahi so noddi tan min nototo e moƴƴere makko minen juddu jeeri en ɓe somin kaali pular labɗo caggal nene Baba ko El Hadj Baba Beydi Maal pural lugguiɗo ko kanko addi ɗum eyyi ko ɗum tahi noon min gari pour hoccude ɗo en e kadi ñaganademo kadi judde balɗe e moƴƴude battane won noon gurdam makko ene waɗi nafoore eyyi min ko Siley Gorbal Sy mbiyetemi eyyi koye jangde dillanmi kono noon El Hadj Baaba Maal ko neɗɗo men enen foof ko daranniɗo pinal men ko daranniɗo fina tawa men guila ko ɓooyi oɗo ko 37e anniversaire kono Allah hokki min tawtorede kadi oɗo 37e anniversaire min gara min mawnira ɗum kadi e bandiraɓe foof saabu Baaba Maal ala ɗo yettinani pinal men ala ɗo yettinani fina tawa men eyyi donc kadi ko musidɗo ko jokkodiraɗo ɗum addi min ɗo hannde kala jiɗɗo cubalako tuuta juma dow hay
mi gani tuna bari altina jaw japo ma jamel jayodi danda ya di bade gura ko hebi to ngurna man wari na fore hayo jema dogo nak bare ko bammal min gari hande liwinde do mi ñemtina bammal tan après mi hokkon tufam loppi donc dimmi to weli popbe so welani won popbe so tawi radi on mbawi arde mbaɗon ni seeɗa no moƴƴi seeɗa donc nak diɓe won fof woyo lele lele pullo hayo lele lele pullo ɓerdam koy woni mbaalu biro gone mbewa caadu gone nagge pullo aminare jinaare koy woni leñol maramadi wadi banna hoddu kanne leegol mi an sa tunni tammabiya aɗa rokkunomi nofru ɗemgal pula kay ko ɗemgal aɗa rokkunomi min gandal pula ko gandal leɗo daro wiɗa wattami botlode mami salo ha mi taro donc nak somi ɓeni mo hokkon tufon nottu batte no garami nde wonmo ganduɗa hoorema ko minen ɓokki oro kono on ko séréer oɗon gandi séréer ɓe ko séréer sikoɓe seere quoi séréer seere ɓe ganduɗa ko heewi quoi donc séréer o omon a kanko o lieu o ƴetta taski kanko ƴetti ko karapi ɗo ƴetti karapiɗe ɗe min gare dodan séréer ɓuuri mumen ala dodan min no feewi hay fuuta sebbu ɗum fuuta kamɓe waɗi dodan min ɗum ko koye séréer anda dodan donc oro so ari 1 mètre 2 mètre dodan kono kanko doodi ko fonode ren won to quoi donc so ari ha doda tan o yi haw ñoola e ɗum ɗon o wi sohor hokkami tello sohor ɗumno mammaymo watta wa taw no sellay o wi tan ko yaani sohor ɗo ha demo donc noon sohor o hokkimo o ari haade sohor ɗo o wudiri bamgal o poñi sohor o o wimo oran hon mo ñari ɗon pour waji jahon oɗon o gaccon gueɗane moon gara oɗon mbubbu ɗo o sikkata maaro doda min ɗi ko yimɓe ngubba ɗon donc nak sali merci beaucoup
sehilaɓam sandaji Fouta tarotoɓe ɗum ɓurana ene jangga ko Allah haali ko ene duwono dade e ñol irɗe koyɗe hiire nder galle meɗen holno jeyde yirde iyo jeyde hirde ko tiiɗa jommaga jibinan jom leppol alhamdulillahi rabbil alamina baba baydi baba yetti allah yetti nelaɗum yetti sernaɓe men e waɗiyaɓe men gaga nene baba woji gelmo dañi kala yowat gelmo dañi kala yowat gelmo mama joɗo gonga wonko mbawɗo waɗata sikkate ko wasu wona wasu koye wawde jeeya wallay koye wawde jeeya fulɓe gilla awɓe jimi fulɓe ñeɓe tinki fulɓe jeɓuɓuji jimi fulɓe baba baydi kañi jimi fulɓe fullo sinani min komi nagomo e ko wambaɓe ko kamɓe ɓe kiddema wona yeware fulɓe min komi yewake fulɓe ko feereyni kam ɗum ɗon aynaɓe wonde salamu aleykum deɓe fulɓe wallahi fulɓe ndilla holmo jeeɗe hiirde holmo jeeɗe hiirde eyo holmo jeeɗe hiirde ar jeeɗe hiirde ko ɓe fulɓe rewniye ɓe woni fullaɓe à quelqu'un qui est parti à l'aventure. Quand il a dit au revoir, beaucoup d'espoir sur ses épaules, il est parti, il est revenu. Et il nous a dit que tout ce que j'ai pu avoir dans cette vie, loin de chez moi, c'est ce que je ramène pour partager avec mes parents.
Abdoulaye Gounass Ndiaye a jarama Ndiaye Ablaye Walle Ablaye kala ko dañno artiɗo en ni min Baba Mal ala ko ɓurini mi Fouta Toro e Podor e Matam kanko ne kadi ala ko ɓurini mo so wona Madina Gounass noon ko titone e nder kala biyo ko julɗo Alhaji Mamadou Seydou Ba ko Allah lubrimi ko ari waɗi ɗum e duuɗe waɗi ɗum e école aji waɗi ɗum e poste de santé ji walli miskineɓe yo Allah jurno gurdama min Baba Mal mi weltini mami Ablaye Assel Fumba simba manakulaja nan simbode manakulaja Abu Ndiaye mande mori sogol borera Simbo Malakulanya Simbo Malakulanya Manamari Kamara Barila nan Simbo Malakulanya Simbo de Malakulanya mande mori sogol borera Simbo Malakulanya Simbode Simbo Malakulanya Manamari Kamara Barila Simbode iyo Pulaja ko jodel dane mayo Allah koy reni dilla reni noro Allah reni baba baji baba kono ceyla gale endam koy ndeni dane leñol Simbole mbale kamima Njaay yande nanata dulani Njaay ni pulani Njaay no do pulani wara wulla noto wara wulla ni noto Ablaye Gounass Ndiaye be Konga Ablaye Walle Ndiaye Ablaye Wa Assel Fumba Mamay Munu Kumba ma Haruna Kumba Badon Gorko Kaji Chen Ndiaye Yumu Mama Tijani na ji Chop Abu Ndiaye Kalasi Fouta wino billahi wallahi won ko lasli Fouta wino wallahi be mi liggey ko aniyade kan jallo def si en ko pellital den non gari pelliten tampanen leydi men de golla nen leñol men hagure men jara yeso Ablaye Gounass Ndiaye jarama wallahi Ablaye Ndiaye bey Ndiaye be dille Abu Ndiaye mi man ma Ablaye mande wi ko jara
ruti wi kone kasawra kone la Casamance wi ko jaata garmi Dakaru jarjoob nan mi eɓe mbiya njaay jaata njaay sano gacca belle mampate ke njaay a njaay ɓe wallahi Ablaye Ndiaye ko sambi mami yimanam njaay mami kanuti yimanam njaay ɓe Ablaye ko Canada mami Simbo Mbalakulanja Simbo de Mbalakulanja Andebor Sogolo Borila nan Ali Hamudu Nilai Arabil Alamina Tanto Yamazaye Jabaru Allah Lomo lomba famanzaye ala barika Nebe ala le wali nyuma Jigudunu dingi digi ala ye Tonton baba Jaka makanu bagade sunyumu layla de Salway Salwa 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 baba jali mande jali mande jali Mbedeli wele la tonton baba ma Farba Ngom Yeri mayo malorani de bele Bakani balamaji Ngari mayo nani baba sedi mal Yeri mayo barika Fula sinani Jaduru sinani Iyo Jallo Jakite Sinibe nganani Sankara bari Mohamed Bamana kofila Mohamed Sila kofila Fila nyamata gaje Fila tutata gaje Konene moji Baba moji Bidali bonodama Sokule Jeremy Welema Sokulo Fula ngane jaba sinema sokulo Baba Mali kodono ko nyole sokulo haba may farban haba may farman haba may kulum haba may kuñe kaari haba may ñooro haba may seegu haba may woytela naate hayre degembere kono gol wole maale koye majjata bada Umar Fotiou Tall wallahi kala Seykou Oumar kala talɓe gille woni makitara tara Umar Fotiou Tall on woni bamum nuru aha nuru bamum Seydou Nuru Tall on woni mamum Ceerno Mountaga dahati Umar Fotiou Tall koye salminama wallahi kan Ceerno Basiru Tall bamu Seykou Oumar mamum Ceerno Basiru mamum Cheikh Oumar Basiru eyo mamum Cheikh Oumar Nour Mountaga lamane mon bebe sohna be leydam manum Ceerno Madani aha Ceerno Diallo Ceerno Mountaga Amadou Mountaga Tall Ceerno Adama Sidi auto général Cheikh Oumar Fotiou Tall
saluons la présence de notre ami, l'ami de Podor. Merci beaucoup. On va vers la deuxième partie, s'il vous plaît. Merci beaucoup. Bismillah. Teddungal dasera kero ndete Baba Maal yerima Baba Sara Sambubu Yasin Papis come ono jala leñol do Baba Maal alada yahali alada yillaki kono non yo hongal do teddungal mi yani hakkunde maye pulaagu ko aadi biladi on wonno jaltaɓe balle walalde gorko ma duwera wuro samandere jaguru banna Baba Maal mi wima yo kala ɗo jaada ɗo jaada e ndimagu maɗa kala ɗo gonɗa yo gonɗa e neɗɗagal maɗa ɗo yeriɗa tanum Demba Jeeyi ko gila balle walalde salluɓe sampirana gorka ali baare gila siwre wasuwere tungolelel jeeri tungani wañoɓe Baba Maal ɗaccuɗo on mi sappo walla nda gelone Baba Sara Sambubu Yasin an wonno yo ñantoroɗo ñanta bandumi en kono noon yo Oumar wadda kay ñanti Ibrahima Jeeyi nde gummimi balle walalde garme galle maɗa mbiɗa kam bisimilla maɗa ɗo nawɗa kam hôtel gande teddungal ne waale galle maɗa yerima o Baba Maal ngal ɗo teddungal o daserake ro nder Baba Maal hande kay min ñama gato ha deedi keewa Donc, voici le cadeau que Kouana offre à Baba Maal. Merci beaucoup. Merci à vous. Merci Koubano. Merci Alors, beaucoup. ici, c'est Baba Maal, mais on l'a habillé avec le tissu du prochain festival Keïsen de Koubano. Donc, Baba, vous êtes attendu à Koubano pour ce festival. Merci beaucoup. Merci à vous, monsieur. Merci beaucoup. Merci. Endam Sobalbe. Merci beaucoup. Dembungen tachulil bo baha s'il vous plaît. Nickel jarama. Bandilabe seyilabe. Chubalbe. Casamance nabe, Fuutankobe, Afrique nabe fofe. Baba fofen dentimo. Wala enten jeyi, Afrique jeyi, aduna jeyi. Wiyama noon neɗɗo ko nanɗa kala ko bandirawo ma ɓuranma kono baba ko bandirawo fofet sehil ma neɗɗo ma jiɗɗo ma mo jiɗɗa mo korsinɗa président Macky Sall et premier ministre makko Amadou Ba
ɓe jaarima ɓe jettima ɓe beltinima a woni ambassadeur Sénégal a woni ambassadeur Afrique ngu ñalngu o jamma ko jamma teddungal ko jamma weltare ko jamma bandiragal ko jamma jam yo Allah hokkuma balɗe juutɗe hokkuma batane moƴƴe mbatten ɗum mbo wuuri e duuɓi kewɗi ha tañiraɓe ma fof ɓen gara fof na binde e ma defte nawa siftoro na belto a hollirini hannde fof ko ɗum woni Sénégal jo fof en denta yumma denta baaba jiɗodira Sénégal anda ko ficcata jolfo e pullo sérerajo e joola enen denti yumma enen denti baaba ɗum woni ko baaba wuurata ɗum o hollirta ɗum o yimata ɗum amete ɗum fof en geltima hen président ɗum yiɗi awliri ɗum a jarama Desputelo Simone, Desputelo Simone, Desputelo Simone, Papa, joyeux anniversaire, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday to you. Ma teddungal ma. Jayi. Oumar Seck mbiɗen ka naƴƴo hannde e ko jimmi ko mbiɗen bettima. Mbeñu ganda Samba Mariam Molo Barogo takka sali salade ñalaɗi. Mamoudi Iliman Mariam Ndiaye roki Alaji Bokara Sawo Ndiaye Haji Pati Samba Hawa Kardiata Siley Guédal Abouji Takkoji Hamad. Nickel. Si. Baba mi dañi kawa mi dañi gogo mi dañi min koy mi dañi Amati Jan Jep Baba Baydi dañi nama Sardana mi dañi bandiraɓe mi dañi sehilaɓe wallahi Boubou Diallo idiyo wonɓe kala min koy mi dañi nan mi dañi min koy mi dañi mi dañi ron fulɓe mi dañi mi dañi a dañi Mariam Ba Diallo o dañi en dañi ɓeeto kadi dañi Boubou Diallo mbeñu gadda Samba Mariam Molo Baro yo Baba Diallo jagara hunde nar balɓe Sénégal Mamadou Elimane Dia suɓelɓe Mauritanie Omar Sène suɓelɓe Mauritanie wallahi Racine Sy suɓelɓe Nigeria Sénégal émergent Sénégal émergent Sénégal émergent Farba Samba Ngom jigira dawa dawi Sénégal min jigira dawa dawi sogal be dañi wone sogal be dañi wone wallahi azar mo ta jude mon daw bere yima kitela Ibrahima
Sida neene moom junga moom doom aha iyo Bokar Toli Umar Seko bana Haruna Seko Umar Bayal Banu Sile Umar Bayal Bubakar Umar Bayal Pulatan Pulatan
yatani pulo salamane ma an so pulo jeri le ma lumbol na be kayindanye wallahi sukabe mawbe garejen ko tay men fo yo awleke yo Paula Berima lumbol nabe yo lumbol adinabe salamane moro be pulo sinat mar Aliou Djibour Lelo Sow Silay Umar Baya hayo min famille Boubacar Umar Baya on ko Alhaji Tidiane yani wiyatno Boubou Diallo Pullo mata debbo pullo andi ko haalata nan andi de haalata pullo andi do haalata ha pullo kadi nan andi do haalata e haala
je vous vois. Volume, volume. Minanani, say. Volume, volume. Minanani, bien. Say, volume, volume. Minanani, say. Volume, volume. Better take it down in mind, better one day get it up. When you see how you are, you better mount up, could have. I'm out there, better out there, and they just all believe me. But all I know that, the ball pull out, she give me. Thank you for the money, Chinese. When you kill them, Jamo, well, little. Make it a cake, Carlis. So I tell them, better solid. I'm a Vela Bulaga. Come on, love the father. It did him what you got. A Baba said to be Konga. Jagumayo. Say, Jagumayo. Lala Masiera Wabara. Bilai ni Jadi Golemon. Kale Wotilini mi. Mikoi Baba Tilini go. Say, Kale Wotilini mi. Mikoi Baba Tilini go. Kale Alam Bilim Bebani. Kale Fidi Yina Hebani. You put me what they love to Pela Hado. Sagala Alam Alado, Tony and the Baba Hado. Nomin Kalanadara. Music and the Jalapay Jazz. If you put in a yellow bala. And this is a color what says. Nigga, it's a good mic. What they're on you Ganda. You never seen the Victoria to one no yenda. Advise one in them. And the color get a pin down. So no money give it chip down. Color one I get it in now. No book of it on the first. Allah want to go to the for you forever. Get up and ask you to yeah. Pies come back on the belly. See the better mean for him. Pies are giving Dalto. Me, don't tell your name. Me, that Tarot could kill him. Become giving call him. Have some sign of a toe. We go on to the same fight. Come back down. Fight. Say, fight. Come back down for the enemy. Baba baby for him. Me, then for the enemy. I say, come back down for the enemy. Volume, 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 volume. Ever since you want. Merci, Baba. Not to me. You kill it. Not to me. Oh, not to me. Nanoy rek. Dëgg nanoy. Baba. Sanno di camminato, Baba. Chupalo moya di debele. Bachani para maji, gari mayo, tanum jal sabe. Kelel, chado bajegana, sama Maria Molo. Kelel jay chedo bejigena sama mare molo takosadi kosada kanyalade ama ande po wawi gorgo sada molo yi jambaro sada nyago doko kelel
Ndiaye Guissé maabo min woni Demba Guissé maabo fulo ganke maabo hayratoro Demba Mamadou Aysira Kasambali Seydi Boubou Mamoudou Boubou Billo Samba Lari wuri bolon kamendra mekella sette dugono Demba mbarbe bula bodo ye Ibrahima Guissé maabo baba bedesma yindir walle yoyu wurko juuti gurdam makko no waɗi nafoore no tawno so tawi Ibrahima Kebe no wirini sen dañino nayo ha joyowaɓe no makko en goneta haami eyi neɗɗon wawi yaade yiilo daña artira ɗum e hoore mum kono biɗo min kala neɗɗo dariɗo ene darini hono leñol mum malla diwan mum fuɗɗorade diine noon ha yettanma e gueɗe goɗɗe gueɗe ɓamtare ɗum so neɗɗo waɗi ɗum ene foti mawninede no hannirta ni Allah jarama o jarama yo Allah woyno teddugal e juuɗe makko annene kadi Seydi Ndiaye e Abou yo Allah weltine no tawno ka jokko endam yo Allah jokku balɗe ma on jarama no fewi merci beaucoup